Boubel an ko woni woni ko woni Boubel wona yero wi ko yero wi ma o wi yami harmin jonom mbimomi yo haalnam palat fere makko mi fewnanamo komtari o wi kam dégage fuukala ka ko faama woni mona muuram kañum fewnata kam deƴƴu encore kadi yero yo faama Boubel he an acci hakkille ma Boubel an aɗa wawi wiide hitande foof faama e yero goynuma ha hande wattinto faama no waynami ɗum ɓuuri noon hande wattinto faama ene yaltina gongol am faama ay faama an Boubel a foti wowtude yero e faama ha sabu aɗa andi yero e faama ko denɗiraɓe o wimo mo namour walla o wimo fewnamo kumtari wona gonga denɗiragal ala ɗo toppe ɗum ɗon onon Dakar naɓe ni tan mbatton so jiiɗi warde neɗɗo tan gonone addude masala yero e faama ko yiɗodirɓe kadi ɓe jiɗodirani heɗomi ɗo ko denɗiragal nde faama jibinande a faami babam wi yero séri ma nani ɗum ko denɗiragal sinno ko gonga kay wonno aɗa andi o resata ko faama o restama Mon l'amour. Naam. Yeah. Ko juumi ni ham yami naam. Ala il faut a juumani. A juumani de ko gonga yamde. L'amour. L'amour c'est les fleurs de l'amour qui fait le dilinde bende encore. Mami de. Ah l'amour. Tino et le corps. Nice. Moi c'est mordé quoi. hande mi yari e ñawama he kono mi ko tajani korkam de komi continue parce que miijumi ko kumtari ma wa mbimi o remi yomi jokkir korka ko a brossire à part les ça a nani nane mini alano do boyo Voilà. omon da jori a yimi Kam ko wayda kadi. boji kan kaadi tan ko kanga do ko a faami tan Boubel hakkile o welani quoi boji kanga do quoi Boubel naydi jardade ari tawi kam yaw omo lambi ŋaño kus séri kokko mimi ha je mi jabaki ha pour moɗo wiyemo haade ha moɗo yiɗimo de séri kokko mi o kam ko haalata o wi kumtorɗa mimin non retourne kumtari ma les kumtari fama avance addu ara voilà c'est ça ande mergues soumission kadi e tamate oɗon no wiyete kadi tamate marsi woni pour tamate butte o ɓaɗono ko hoorema moodi o aɗa andi no ɗum yeeyi saaha no ɗum wona wiye wojjani ni ene wojjani ene wojja hakkude wojjude e wojjani sahaji wona werte sahaji kadi wona wojja Yoro haala makka no heewi noon gila rawani ni mbaɗɗa goyɗa ɗo ha hay goto anda ko nandata hikka kadi jiiɗa ƴettude korka ka fo ha ma aɗa waɗa ɗum e bojji kajja fama wonta woynudemi fama sami serte makko wonta yaltide gongol am sa waɗi ɗum de ma wat ko ɓurani kam yero yeyito fama hoto wan noon woy fama hefti yero ay goto yiɗa kam yero mine makko gillame yero gille ma yero yimɓe fof ne gandi ko yidde ma yero on ganda ɗum so ganduno yidde ko Allah waɗata yidde ko Allah waddata yimɓe on jaɓata fama ena naara an sa yiɗano yero abbata ko yero guila Fouta ha Dakar ko yidde saabi ɗum son ganduno bunnude gilɗe ne wayni bonde onon son jiiɗino fama woppo yero kono oɗon jaadi hen Allah heedi mine oɗon jaadi hen Allah heedi mine bonnude yidde ma yero emin gandi ka jiɗɗo yero a fijani Allah mi andi ɗum holno e fan mi yaha nder mi ƴeewa baaɗo mo deƴƴi mamma ayatu wallah ram sabu Allah yero min werdi woni ko bojjete hen ko quoi c'est tamate no wone farisi o ɗo tamate farisi o e ko bojjete hen ko waɗa
ko waɗa ko cogo anda ko cogo waɗa bodde te waɗa proc ko wayno diide cukalel ni ɗum cohlumi quoi hande a pari ɗum fanma ɗo nen de jarani kala yaha dara mi haalanma Yoro mi haalnima hami tampi mi wona mo namour ma Boubel ari wat feere gonda e Boubel gacca kam Yoro sabu Allah Yoro min mi yiɗama Yoro accam neɗɗo wiyetake noon an kam mi ɓooyi wiidema noon guila rawane mbeɗa haalanma neɗɗo wiyetake mi yiɗama fewnanam ɓoymi fade ɗum Yoro mi fewnani barke Allah fewnani barke Allah mi fewnani a fewna dunde a fewna dunde a fewna so jiiɗi de goya ha goya ƴiƴam kono min fewnani mbaɗam fada ɗum mbaɗam fadma ɗum hande sa fewnani momi kas guelma sa fewnani momi fima anon yonti noon mi fima noon yonti ganda min komi yonti Yoro sabu Allah fiyam comme Boubel ko ɗon fii kam joni andi fiyam ma ɗum tagi mi fiyata wawa fiidemo ni par ce que comme bardema tinno sibo Allah mi fewnande mi fewnani ya Boubel fewnanma Yoro guiɗi yalla Yoro accam sibo Allah Yoro min mi yiɗama mi wona mon namour ma ka mon namuram ha may ka mon namuram ɗum sa yiiɗi sa may yo saɗa wuuri saɗa may vraiment mettuma ka mon namuram a jabino ha pari yimɓe fo jabbi yimɓe galle mon fo jabbi gadno fo jabbi ka puntatenoɗo anani ka puntatenoɗo de meeɗa yiddema mi wona mon namour ma Boubel ari wat feere o fenanma kumtari Yoro gaccam ay Yoro accam sabu Allah min mi tampi mi lori Yoro accam guiɗi yalla mi tampi mi wawa eyyi moƴƴi min kam mi yeehi mi tawi ko min tan hande a ñamata Boubel momi wara mo an ɗo kaddumen ma mbiɗa wuppi yaw aw hama wuppiri yaw hono mbiɗa hen komi yiyani hen komi yiyani Yoro yaltuga wona e situation mo gadduɗa e galle he hol situation mo gadduɗa e galle o Boubel heɓɓi fama hakkude galle fiɗum hella hakkille tel fama nana wayno ronkana yo deƴƴu Boubel on selli wala sellani hay an a sellani ko an addi oɗo probléme foof e galle he hol gadduɗo o probléme an addi ɗum Yoro haaɗi hande kam hande tan hande hoto min med nantude aɗa wiya fama mo namour yo haɗ ko mo namour am wiya ko mo namour am wiya oɗo mi nantu ɗum an mbaɗmi amour an mi waɗanimo amour an ko est ce que comme mbaɗɗomo amour an joni an neli Boubel comme mbaɗɗomo amour min nolani Boubel an neli Boubel koko fifama fima hella hakkillo mona waya Boubel o selli wala sellani an kadi a sellani wona mi wimon Boubel sellani ko kangara on jaɓani mbimi ya foftina wona mi wimo noon on jaɓani joni on jiiri guite mon Boubel sellani wona ko kalanmi on ko on jaɓani o yi o nangi debbo mo on fiya debbam yo haajam bone ɗum Yoro he gabule famade wona pour fiyede a nani jinmi ko karmi mi hannimo ɗum mi wiyamo gabbule famade wona pour fiyede ko ɓuuri ɓuucede te ko min foti ɓuucademo ana ɓuccata komo Yoro har min mo mbimi hande har min fama an ko woni an ko mbimi ko a nani ɗum ya har min mo hande an komi nobanima ko ɗum muusima mboɗo andi ko muusi berde ma kaw komi bardani ma ko ɗum muusi berde ma kono min ɗum tagata kam bardude ma hay sa wulle tewo ha jam Yoro mi fijani de o mi warramo mi waranmama joni mi fijani mbimi ko yawi Boubel yo oppu fama anne goppa fama har to Boubel woni accu fama mi to Boubel woni mbimami mbimi ko ya accu fama an Boubel nan nder an hoɗami accu fama an woppo han nangueɗa an wiya accu kadia woppo han nangueɗa wiya accu kadia an nanga a yiida a haydore bardade ma ya an a sikkani mi anda ko ane sori mi anda moori mo kabdidanmo heddi galle o mi nani on waɗanma gération on waɗama gén kalne jaltuɗa ɗo ko galle maɓe paɗa amin gandi fo somiɗa haalal fulla mi fayidam gona e haalande min mayka haalami bolle puyɗe o kalandomi may an haalantami mayka Yoro kalami ko fulla mi fayidam mi fijani min fiimu walla ko Boubel fiimu o warata mamma ya wasam renta o warata mamma was wiɗa to Boubel woni hande tan mi waratma
windilo fama windilo mi wa windilo ana mi windilo yimɓe galle mon fof ko tan aɗa fiye fama mbima ko tan aɗa fiye fama aɗa ñampoto telo min fekata wuttima ma woppu fama mima woppani fama a wonna yam leydi woppani fama ma woppu fama an Boubel fama ma woppu woppani fama piyam oro woppani fama ma woppu fama ma woppu fama woppani ma woppu mon amoura woppani piyam nanga at jungo mi wulay at ma woppu fama woppani at mi fiye ma woppu fama woppani fama ma woppu fama woppani fama woppam woppam woppu da at woppu fama mbima woppani fama woppani fama woppu fama yo fama woppe yo fama woppe woppu fama yo fama mbima woppe fama woppe hanki mi buma hange mi buma dakkitade mbiɗa ka woppu fama a resat mi wona e ndigal ma eh mi wona eyi ma wona alama mi resani mo janggo sa resi kam min mi wona mi yiɗama hande mi yiɗama janggo mbimami min mbeɗa yinma aɗa luu aɗa lammi tot min mbaɗa yinma min mbaɗa yinma wugujo ma woppa aɗa woppata a woppa fama waɗa woppata fama woppani fama yo fama woppe yo fama woppe wiɗama woppata fama gujjo worɓe janani eh gujjo rewɓe janani eh eyyi madam fayda an hande ana sellani an wona ka kanga ana mi kafima safani suka wona kafima safani sukara an so kafima safani suka ana wona fama gueso tuude tuksen ndewa tan an fama safani min yiɗi fama hande min yiɗi fama janggo min mi yidma hande mi yidma jango oto yiɗam mi yidma hande mi yidma jango oto yiɗam ya waram mi yidma hande yahu bamu oto yiɗam mi yidma hande yahu bamu oto yiɗam aya hande fofto ma a wawa woppude fama mi mbiɗa yidma a wawa woppude fama mbiɗa min yidma miɗema ay sa maayi mbaɗiɗa ɗo so maayi mbaɗe ɗo yo Allah heeranam yo Allah heeranam min min mi mayani joni min so taw ko ɗum paɗa min mi mayani mayani joni min mi mayata mi mayani joni ano min mi mayata iya wona gaño jokka jokka mbiɗa ka woppata fama wona woppani fama woppani fama fama mi woppatama hande mi woppatama jaggo so fama sa woppiri mo woppima mi woppamo yala an jibmi mi yiɗama min an woni ɓerdam to an mi woni yiɗama ɓerna muura to so yiiɗi to so yiiɗi an ka kanga fof heere ana nde sellani fof heere nde ma safani sukar fof heere nde an yidde ko noon yidde ko noon ko nannuma e yebko yaltinanima e yeb min yettete an hay sen jeehi An. hay sen jeehi no ɓoccode an ko hakkude yaltirde meɗen no wonta ɓoccode yaltirde guertoɗe ni noon jalti sumay ma weeɓat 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 faw an faw an faw somi so taw helata ka debbo hoorema somi helata hoorema an yaro an an faw tan so taw ka debbo an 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 faw tan an tawi so taw ka debbo tan faw an tawi ka gorko mbaɗi fawi paɗe o an faw heere nde mbaɗi jungo jungo faw an Boubel ma woppu fama Boubel faw heere nde faw a susa fawa a susa a suwañi woni o wayno pour ga tappe ay laggal hoddumi umuron ew horma an hamadal nenoyo dotema e lellonge hamadal nenoyo dotema e lellongore so yiɗi ala dot ɓe so yiɗi Oh. anene hunuma wayno bamule ni an hunoma wayno virage wuuro so sogi yiɗi wala kara so yiɗi yama yan an mayda moran enen mayda Jamais. enen mayda Jamais. enen En maydata. minema yo dok enen maydata mema en maydata mema faw mema sam weratama an yaro ham fof tan mema mema an wona gorko sappo an wona gorko